Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓi en koɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccide mon oɗo subaka altine hannde koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha oɗo boros wawa hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi ndiyam tellotoɗam ɗam wona ndiyam jaam ɗum noon no subaka fof ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonanno e banum gorko Moussa Nia hande noon on jiyanɗo Moussa Nia wadde mi yewama e plateau o kono joni tan inchallah mon jimo o arta o huccita e mon addande on ko ɓuuri tengtude jaydeli ɗi ɗum noon hande noon wadde komin tan waddata hen ko mbami ko e komi wawa foof ɗum noon en batta sona tan arde ko ɓuuri tengtude hande e jaydeli ɗi ene anda noon Alpha Condé woni tan gardinoɗo leydi Guinée Conakry liɓama walla mbiyen waɗama coup d'état e ɗum ɗon noon ma en gartu hen no fewi kono kadi e banggal politique walla mbiyen dawrugol leydi meɗen Sénégal kadi ma en gartu hen saabu jaydel ɗi garti hen kono kadi sankare omo ganduɗa kanko woni Double Less woni bammum Balla Gaye 2 kañum ne nani tan e jaydeli ɗi ma en gartu hen ɗum ɗon noon bandiraɓe hettiyankoɓe en batta tan sona fuɗɗade e udditirde roɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka altine hande e jayde enquête noon ari tan ko wiide omo ganduɗa kanko woni Alpha Condé liɓama Alpha Condé noon yani Alpha Condé holko yandini ɗum ko ɓe mo ganduɗa ni mbawi wiyede putschiste en toon to diwan mo Guinée kamɓe noon mbaɗi feere ɓe ittimo toon ɗum noon ko hanki wonno e subaka he ko nde no itta e laamu makko caggal nde ganduɗa omo wonno e 3e mandat makko kanko omo ganduɗa woni Alpha Condé caggal jayde enquête en garat tan e jayde las kañum ne arti tan e ko ganduɗa ko kañum woni ko kewi toon to diwan mo Guinée woni Alpha Condé liɓaɗo o ɗum ɗon noon ɓe mbi ko force spéciale en ko kamɓe tan liɓimo kamɓe ittimo e hoore ɗum ko ganduɗa kañum woni leydi ndi hanki mi haalni mon joni koye tataɓo mandat makko noon o wonno hayso tawi e hewɓe jaadano hen oɗon tataɓo mandat ni kanko wayli constitution wo gam ɗum ko way noon wawa dañde toon to diwan mo Guinée ɓe garti kadi e sankare Double Less ɗo ɗo ganduɗa kañum woni galle makko kanko omo ganduɗa woni Double Less noon e jaydel ɗi ɓe mbi tan ko o haɓama walla mbiyen o wone lamba ha Allah jeeyimo kanko Double Less o ruttaki hen caggal hay lawol gotol ɗum ɗon noon kanko Aminata Assome Diatta noon konngudi o yaltinoɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni commerçant ji ɗi ɓe jaadani hen hay lawol gotol ɗum koye jayde las tawete caggal ɗum ko jayde quotidien noon ɓe mbi tan ko fin du variant alpha ɗum ɗon noon wiide tan Alpha Condé liɓama ɗum liɓimo ko mo ganduɗa kanko woni Mamadi Doumbouya kanko Mamadi Doumbouya noon ko neɗɗo mo ganduɗa o ko Alpha Condé ne jeyanoy hooliɓe Mamadou Doumbouya mataw tan ene wawi wiyede o neehi jawdi makko no jawdi o ndehini hawimo ɗum ɗon noon hewɓe mbi kanko hakkude Mamadi Doumbouya e o mo ganduɗa kanko woni Alpha Condé mo ganduɗa liɓimo ko ɓe ganduɗa kamɓe goni putschiste uji hanki toon to diwan mo Conakry ha joni tan kanko Barthélémy Dias e banggal dawrugol o wi ko o maire mo Grand Dakar noon o ƴewtidima darde muɗum e élection ji ɗi welanimo saabu yete nana itta ɓe ganduɗa kamɓe goni wotoɓe to banggal makko to ena waɗa ɗum transféré te ko way noon maɓe daro hen no fewi ha joni tan jayde l'observateur kañum l'observateur noon ha joni heddi ko toon to diwan mo Guinée Conakry e artude tan omo ganduɗa ete kanko woni Alpha Condé no librani e wiyede tan kanko Mamadi Doumbouya mo ganduɗa ete o liɓi o mo ganduɗa kanko woni Alpha Condé o jeyanoma e ɓe ganduɗa ko hoolanoɓe toon hayso tawi ni caggal mum won haaluji ganduɗa ene
haaleteno kono noon mataw ko fonno wadde ko tan ɓe jettima ɗon sabu yihino ha hewɓe ne mbiya kanko Mamadi Doumbouya o yiɗi wadde ko coup d'état omo ganduɗa kanko woni Alpha Condé kono noon mataw o nanirano ɗum mataw nofuru moƴƴuru ndu no wiyete ni ha ko wayni dañi toon to ganduɗa kañum woni diwan mo Guinée Conakry ha joni noon toon to diwan mo Guinée Conakry keddotoɗen jayde Le Soleil woni jayde gendire walla mbiyen jayde an kamɓene ɓe garti tan koye Alpha Condé hakkunde mum e putschiste uji ɗi putschiste noon so wiyama wi tan ne wawi haqqillaji jaaha e ɓe ganda kamɓe goni wadɓe darnuɓe coup d'état o saaha foof wadɓe coup d'état ɓe mbiyete ko putschiste en ko ɗum addi ɗum ɗon noon ɓe mbi ko ɓe ganda kamɓe goni ONU e Union africain ɓe e CEDEAO jaadani hen hay lawol gotol ɓe ñiŋi ko way noon wiide mabɓe tan ko wayni ina foti ummade Afrique sabu ɓe jaadani hen hay lawol gotol ko way noon kadi konngudi mbaɗi ni kadi ƴewtidano nde coup d'état dañnoɗo ɗo ganda kañum woni diwan mo Mali ɗum ɗon noon ha joni tan ɓe garti kadi e Sankare omo ganduɗa kanko woni double less ɗum ne ko duwanade tan omo ganduɗa woni Balla Gaye kono kadi dendagal wonɓe banggal sport ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum woni konngudi ɗi ganduɗa Le Soleil addi ɗum jayde Les Échos kañum noon arti tan ha joni e wiide yete ina yurmini no Alpha Condé gayniri ni sabu so ƴeewama tan yeru e ɗum ko ganduɗa kañum woni nate e jiyade ɗe kanko Alpha Condé mbadi makko hanki e naɓe tawri moni ɓe nangue mo woni ko ganduɗa koko yurmini sen gummima ko yurmini ko ɗon payen e omo ganduɗa kanko woni Serigne Modou Kara wiide tan nanganta koyngal ko gardiɗo leydi o Macky Sall ɗum ɗon noon e haala makko o wi noon amo tan jomno juuɗe ɓe ganduɗa kamɓe goni wiyoɓe hande kamɓe daari haɓade Macky Sall yoɓe ƴewta koye mabɓe walla tan yoɓe ndento koye mabɓe ɗum ɗon noon woni konngudi makko ha joni ɓe garte konngudi Barthélémy Dias mo ganduɗa ina waɗa menacé ko mo ganduɗa ko kanko woni sous préfet o ha joni sen gummima e jayde Les Échos gareten tan koye Vox Populi noon kamɓe tan ɓe guddittiri ko mo ganduɗa kanko woni colonel Mamadi Doumbouya kanko Mamadi Doumbouya mo ganduɗa noon kanko hefti ɗum ko ganduɗa kañum woni Guinée ɗo joni noon kanko heeɗi yeeso ina heeɗe noon ɗo joni holto faade Guinée naaɓe walla tan holto faade banggal dawrugol toon to Guinée caggal nde ganduɗa ɓe guitti ɗon gonnoɗo e 3e mandat muɗum walla mbiyen ena fuɗɗino tataɓo mandat kono noon yettaki kono kadi ha joni tan koɓe mbi e jaltugol omo ganduɗa woni secrétaire général mo LD e wiide tan ɓe ganduɗa kamɓe goni dariɓe hande waddude junggo e fandu gam haɓade Macky Sall yoɓe pofto saabu ala koɓe mbawe makko ɗum woni konngudi makko ha joni Mamadou Wane noon kanko o waɗi accusé tan ko Aliou Ndoye wiide yete yimɓe mum nana ndewi ene kalamo ko ganduɗa konngudi ɗi ganduɗa jooɗani kono kadi wadde mo menace de mort wiide tan ma mbarmo e ko waynon ɗin konngudi nane nder Vox Populi jayde Libération noon arti tan koyɗe omo ganduɗa kanko woni Abdoulaye Diop Fall noon ina yiileteno ko tolne lebbi 3 ɗum ɗon noon mataw ɓe jiitimo ko professeur omo jangguintuno to ganduɗa woni to Barkiji kanko noon mataw tan o waɗa accusé koko faye ɗum ko ganduɗa woni terrorisme e ko way noon ha saabi noon aɓe jiltonomo guila nden ko joni ɓe dañi fawde mo juuɗe ɓe garti kadi e Alpha Condé e tan no gayniri toon to diwan mo Guinée ha joni bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en jettima e uddirde roɓɓindu jayndeli meɗen woni tan jayde stade walla mbiyen coftal ɓalli jayde stade noon arte nogas e joyo Lyon ji walla mbiyen baroɗe ganduɗa jeehi to ganduɗa woni Brazzaville hayso tawi ni wonɓe ganduɗa jeeyaka hen saabu Kouyaté woppako ɗo e Dakar Matar Sarr kañum ne yahani ɗum ɗon noon kanko
mo ganda ko kanko woni entraîneur meɗen ene notorotane Sar kañum kam wi ko wayni hulɓinani ɓe sabo saha fof ina waɗa ɓe ganduɗa ina manka kono haɗataɓe darade no ɓe no hannirta ni ɓe ganda kamɓe goni noon barode basket ɓe kamɓe ne ina anda koye 3e place walla tataɓo place ɓe gayni ɗum noon ko hanki tan anda ɗum noon bandiraɓe wonno komin ganda noon walla ko ɓurno tengtude e jayndeli meɗen hande subaka altine oɗo en batta tan sona arde e banggal men gongal woni gueɗe rendo noon hande enen fo eɗen gandi hande guite fo walla haqqillaji fo jeehi ko toon to diwan to Guinée to e ko kewi toon hanki ko woni tan yete coup d'état oɗon coup d'état noon mataw ina wawi tan wiyede koye waktuji nayyi tan waɗi ɓe mbaɗi feere ɓe naati e oɗo palais ɓe nangui garɗiɗo leydi o ina wiye Alpha Condé kanko Alpha Condé noon ɓe pawimo jungo caggal nde ɓe pawimo jungo walla pawɗo mo jungo o walla baɗɗo ko way noon ko Mamadi Doumbouya kanko Mamadi Doumbouya noon mataw o woni no toon to ganda woni diwan France to fof tan gam jangude walla yenne wonde eko woni armée eko way noon kono kadi omo ganda woni Alpha Condé nde artirimo toon to Guinée addimo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gam tan darde makko ɓuura fewde kam ngal ɗon banggal kono kadi o ɓuura jangude ko faye ndenka eko way noon ɗum ɗon noon saabi wiyede ko neno ko mataw ko kañum tan hawimo jawdimo ko neno hawimo ɗum ɗon fof noon nde waɗa mo kanko Mamadi Doumbouya ɗum noon kanko waɗi oɗo coup d'état kanko ardi ɗum hanki toon to ganda woni to diwan mo Guinée Conakry to konko Alpha Condé o wonno koye tataɓo mandat mo ganduɗa hewɓe jaadano hen kanko Alpha Condé o wayli ko constitution leydi ndi gam wawde wadde 3e mandat nden haala ka heewi uddi frontiére uji hewɓe ɗo e guinéeji wonɓe Sénégal keɓani yaade uji kewɗi waɗi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko heewi fusa ko heewi bonna taw ko ɓiɓɓe Guinée en ɓe ganda jaadani e kanko ko waɗi ko kanko ganda kanko woni yete Alpha Condé kono noon taganomo ruttade caggal hay lawol gotol heewino noon ɓe ganda goni lundiɓe ɓe o sokno toon to diwan mo Guinée kanko Mamadi Doumbouya noon ɓeɗon fof goppitama paati e ɓe ganda ko kamɓe goni famille ji mumen walla ɓesguli mumen ko way noon kadi ƴewtidano e guila 1984 nde ɓe kefti laamu ngu e juuɗe o mo ganduɗa ko kanko woni Sékou Touré ɓe udditi kadi ko prison ji ɗi lundiɓe ɓe ganda sokanomo toon cokora ko wona lawol fo goppita paati ɓesguli mumen mataw ni ina wiyeteno wonɓe ganda pawama hanki e lundiɓe juuɗe kono noon ko way noon yeddama ha laaɓi wiya ɗum ɗon woɗani ɗum ɗon ne ha joni tan diwan Guinée to ina heewi ƴewtindede ko wayno coup d'état sabo kanko Dadis Camara ƴewtindama coup d'état fawnumo toon kono kadi ko coup d'état ittimo toon ko nden Alpha Condé jooɗi Alpha Condé noon guila jooɗi kañum ne mataw holliti ko ganduɗa te welani e guinéeji ɗi hay lawol gotol ɗum ɗon noon CEDEAO hande darima mbi yaadani hen kono kadi CEDEAO mbeɗi sikki tan walla Union africain kamɓe saaha foof eɓe poti darade gam ƴewtade haade ko wayni dañde sabo déjà 3e mandat o wonano lawol o waɗi feere o wayli constitution leydi ndi ko fotani hay memede gam wawde wattude walla jeeyede e sungoli ɗi o waɗi ɗum o jeeyama e sungoli ɗi hewɓe mbi wona kanko gañi kadi o ruttima o wi ko kanko fooli ha ƴewtindama e lebbi ɗi ganduɗa heewani walla o jooɗaki ko ganduɗa timmi hitande walla so timmi hitande ko hen haɗata mi sikkani ni so timmi hitande saabu élection ji e joni ɓooyani toon to Guinée ayi coup d'état de waɗama o jippinama te guinéeji hewɓe hanki gonno koye wadde manifeste hollirde welemma mumen toon to diwan mo Guinée
kudeta dañi Guinée nani deeƴi Guinée haydara dillani toon wadde ko hollidde heewɓe walla yoga walla ko ɓuri heewde Guinéen ji jiɗano mo kanko walla jaadano e makko kanko o mo ganduɗa ko kanko woni Alpha Condé wona yeru tan e heewɓe jooɗiɓe laamu ko Allah jeeyi ɗum goto fo yo andu tan so foti gasde gasat watte hakkille no feewi koye ɗi konngudi min uddata roɓindu jayndeli meɗen wonko heewi noon komin fonno haalde kono noon mataw Baba Moussa Nia kañum so wonno ɗo ma timmitin ko way noon ko ɗo min guddita roɓindu jayndeli meɗen tottude won aadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat